jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare ande ko ñalawma alhamisa hawri ko nogas e joyi lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joyi habaruji moɗon ndemgal pulaar ɗum noon habaruji men ko toon to états-unis hande titre uji men ko ɗiɗi tan toon to département justice hono kanko mennoɗo ardade FBI biyeteɗo James Comey ane o takama hande bonnandeji ɗiɗi ma en ƴeew ruttade holko woni histoire mum holko ɗum firti wonande laamu états-unis wonande kadi histoire états-unis habaruji men américain hande toon to Washington kadi hono kanko gardiɗo défense leydi ndi hono Peter Hegseth o yamiri wonde ko généraux ji e admiraux ji armée états-unis ɗo mbawi wonde aduna foof yo potti toon to Virginia talata gal oɗo andaka holko woni sababu mum ɗum woni titre uji meɗen hande oɗo journal non ko siwtindon tan hande ko alhamisa nogas joyi lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyi ma en gartu joni jañɗen radio jowol sare international dole lingu gondiya kono dole radio jowol sare ko hettoyankoɓe mum Amérique, Asie, Océanie, Europe, Afrique no keɗo radio jowol sare international jiɗɗa ko kabaruji jaggu radio jowol international gilay émission ngaji dini ha e fina tawa tarindi kono ɓamtari kala kena wallita gurdam aade ena yewteno haale e nder radio jowol international wonandi jogiiɓe publicité ji jokkodir eya radio jowol international caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto radio jowol international bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiramon ko adi foden jafno e men ɗeɗo balɗe ɗiɗi ɓe en joɗonoki habaruji moɗon e ɗemgal pulaar hande oɗo ñalawma alhamisa nogas joyi lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyi nano mbiɗen gardin titre uji men ni ko toon to Washington ko yalti hande hono kanko mennoɗo ardade FBI hono kanko biyeteɗo James Comey takkama toñangueji ɗum noon ko foti yaade toon to tribunal o huccita e ñawoɓe ko fate gueɗe ɗe o takkade ɗum noon tugnade ko yalti hono kikiɗe hono kamɓe département justice ɓe mbawi wonde ko kanko James Comey fof ko notoɓe toon to tribunal ɗum noon en wayno koɓe noddino grand jury noon ko yimɓe normalement foti wonde ko 16 kono en wayno ko 14 ngari pour wiide wonde ko kañumen tawi kamɓe procureur walla kamɓe département justice koɓe takkimo ko hen gueɗe ɗiɗi ɓe jaaɓi wonde ko ɗum ɗon wawi nota ɗum tribunal donc koɓe takkimo ɗo joni kanko James Comey woni ɗum ndende wardino FBI nde ɓe mbi wonde ko d' abord ko haaɗi liggueyaji baɗannoɗi toon to congrès ɗum noon ko liggueyaji ko fate enquête ko fate kanko Hillary Clinton gueɗe ɗiɗi ɓinguel ko takkimo kadi ɓe mbi wonde ko kanko hoore makko o yamiri wonde habaruji taw ko secret o neldu ɗum to journal Wall Street Journal ɗum ɗo fof ko ɗum woni koɓe takkimo oɗo saha joni ko wawi wonde fof kanko James Comey o yalti jamme o e nder vidéo o wi wonde ko ene wayno ko kanko e famille makko fof eɓe ganduno guila ko ɓooyi ndeɓe naata ligganade laamu surtout FBI eɓe gandi ma wot ko tampini kono noon e wayno ko haali tan wi wonde ko kanko mo andi o toñani e kanko kadi wonde wona jogorɗo diccinade Donald Trump wona jogorɗo diccinade hay goto omo yiiɗi kadi yimɓe fof kadi waɓe no makko ni hay goto oto diccano Donald Trump oto diccano oto hul kanko hulani ko wawi wonde fof en ɗamina ko janggo subaka kanko James Comey mennoɗo wonde directeur FBI ko janggo ɗaminama o noto toon to ko nanggama ɗum noon ko nanggugol makko noon ko nota tan toon to yeeso ñaawo taw procureur ene tawa taw kadi kanko James Comey amo jogui avocat makko siftinde on tan kanko James Comey kadi ko avocat wonno kanko hoore makko haade makko wonde directeur FBI donc FBI ene wayno ko kanko woni directeur muɗum jeeɗiɓijo kono ma comme directeur FBI ko hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e tati ɗum no wonno oɗon saha ko ancien président Barack Obama wonno laamu noon ñande 4 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e tati o woni directeur ha ñande 9 lewru me hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi ko nden kanko Donald Trump o sekimo nde o sekimo nden noon wayno ko kanko Donald Trump o wi wonde ko gonnoɗo adjoint directeur FBI hono biyeteɗo Andrew McCabe yo kañum hoɗo yo won directeur FBI haw dañi goɗɗo ko caggal muɗum hono Donald Trump nomi goɗɗo biyeteɗo Christopher Wray o
nomi dum ko nyande didi lewru ut hitande ujunnaji sappo jeedi on wonde makko kan Donald Trump hay nde do hitande bennude nyande nogas lewru janvier hitande ujunnaji nogas ji kanyum horum démissioni taw Donald Trump ni damino segdum donc ko hundi ni ganda en tunnade galiji en ko hundi ni hesere nder histoire americaine kanko president jogade wala wiide wonde ko hutoro département justice kala neddo mo ganda mu yidam mawrewo mudum wada fer fof bele kanyum horum ene nangue walla tampine dum no siftin don tan ko yontere beninde hono kanko Donald Trump e nder ko windino kadi e dum no ko kongol fatude kanko garde département justice on pambandi o haalino wi wonde ko pam o wawi vérifier ken wona capande tati rapport dino rapport aji fof ko surtout ko fate Trump yimbe be wi wonde ko ala sago beedo yimbe be ankite walla be nangene jayan on kanko James Comey takada hande en jayan Hillary Clinton en jayan on kan kadi si attorney general tontonier kanko biete Lady James dum no odo kadi ko kanyum horum an wayno portnon plan si babun business saji makko kanko Donald Trump ha kanko war makko nyaawa tonto New York fa ken wona capande tasi e naya tonyingeji en jahan ben kadi on kanko Chrissy adum kanyum horum medi wonde gouverneur tonto New Jersey en jahan Adam Schiff on kadi ko senator jiado tonto California ay kadi en wayno ko kanko Donald Trump widi wonde ko odon en jiaye e yimbe ankitannobo kanko Donald Trump dum non ko gede parde affaire ko takono ko fati Russie en jahan kadi haynado men lignade mon biete John Bolton kadi en wayno neldino FBI ko sakki woni a tonto galle mudum donc ni jahan kadi Jack Smith on ko woni kanyum horum ko procureur e der laamu ancien président Joe Biden ankitannodo ko fati dossier walla kayitaji jitaadi galle makko tonto Florida bedo fo en wayno ko kanko Donald Trump mun continue wade page fo donc rutti tan en wayno ko nyande nogas lewru septembre hono kanko Donald Trump o windi no not faade kanko pambandi wiide wonde ko kanko Donald Trump jefti mi ken wona capande tati rapport dum non ko gede de ganduda en ko yi hen faate yimbe be yamiri yo nangi walla yo yamiri ankiti be en jahan dum wiidan hande hono takada hande o ina wayno ko kanko bambandi ala taw ko wadi jangu mudum hono kanko Donald Trump o subi neddo goddo yo wa wonde ankito o subi odon biete Lindsey Halligan ko avocat makko wonno dum non ko e nder kayitaji di takkuno tonto Florida ko avocat makko personal wonno o subi on nyande aljuma bindo pour yo won kanyum horum ƴewde kontinde e takkude hono kanko Letitia James e kanko kadi James Comey dum non ko nyande aljuma bindo dum no fo non ari ko tunnaade kadi CNN ko ali ko ndiko so yettinoma talata garo en wayni ko kanko James Comey ko taka ko fo wala ko halte makko fo dum don hankadi no wayni ko wawa rutinenet dum ko constitution wi ko wonde fof tunnaade kadi hande ko CNN reporter kadi kambe Washington Post be mbi wonde ko yimbe jogibe ko humpito no feewi ton to département justice wiete procureur kanyum fojji calim jeftude odoka wonen en wayni démissioni wonen ciakam kono en wayni ko kanko Donald Trump mo jeftiyo ma won balde nay joni ko kanyum horugum biete Lindsey Halligan ko kanyum wayne wadi kayitaji pour wiide wonde ko James Comey be takki dum wonde ko dedo gede tati limtade donc en woni ko kanko James Comey ko namdo no e der enquête aji badduno hitande ujunnaji de sappo jeedi tagal sekande en woni ko kanko James Comey Ted Cruz namdi mom wonde ko journal goto biete do Wall Street Journal hebi khabaruji gumidi tonto FBI dum non dino khabaruji kadi no wayno ko be kala sen ko Hillary Clinton enquête badduno parti email aji makko en wayno ko esko ko kanko James Comey kanko yamiri odo journal yo hebdi don kayitay walla ko kanko yamiri ni hono gonnodo adjoint makko no biyetedo Makabi kanyum horum rokkudi didon kaburuji tonto journal donc en wayno ko enquête do en den peddo seno hono kanko hakkunde makko kanko Ted Cruz e kanko James Comey wi no wonde ko yamirani dum e kadi mun heddi ko halte donc didon haaluji jaltina odo sa joni didon haaluji non gonno ko hakkunde makko kanko Ted Cruz dum non ko sena nyande 53 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi no gase e go non firti wonde ko so tawi yettinoma nyande capande tati lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi no gase joyi hono odon ka yaltan donc en wayni ko dum woni ko kambe Donald Trump be nuttini odo sa joni pour wiide wonde ko non seulement kanko James Comey en wayni ko kanko hadi odo enquête mo sena odanno fate en Hillary Clinton mais kadi en wayni ko kanko wore makko haaluji ɗi gona gonga donc en der kadi ko CNN yaltini bi no wonde ko kanko département makko justice kanko Donald Trump debe ngari debe kalimi bi wonde hono kanko biyeted Makabi haaluji makko di wona haaluji gonga donc be ko lakim gartugol mabbe kadi be bi wonde ko Makabi ko haali ko gonga kanko James Comey gardino da FBI en wayni ko kanko yamiri hono Makabi pour yokkudi don information ngaji taw ko information ngaji secret ton to Wall Street Journal ko wonde fo en wayni rapport kadi yaltino hitande ujunnaji de sappo justice on kanko inspecteur general
wala tonto laamu ngu wi wonde no gongdin hono kanko James Comey wonde ko yamiran dum don wonde ko inspector general o kanyum horo wi no wonde ko kanko Andrew McCabe ko kanyum horo mu yaltindi no khaburuji donc rokki dum odon journal donc en wayno ko kanko Andrew McCabe kanko rokki no khaburuji dum non e rapport jaltino hisandu ujunaji sappo jerse wi wonde en wayno odon sande rokki no khaburuji odon journal biyetedo Wall Street en wayno wi o halni no boss makko no kanko biyetedo James Comey kono en wan ciagal mudum de huccite avocat enquête no wi wonde ko en wayno o hala nana dum James Comey nde rokki no khaburuji dum do kadi ko hunde nganda en so tawi woni gonga hawnaki kanko pambondi haysindu ko calinodo ankidde ko fate odo James Comey sibabunde siftin don tan procureur gonnodo don kany worumde kanko Donald Trump ndew nomata hono biete do lensi haligande en wayno on procureur yaltuno wi wonde ko ala ko yiken wawi takkude hono Letitia James wala kanko James Comey dum wadi wonmi goddo buri ko buri hewde e American wala democrat ko buri hewde ko kalas wonde ko kanko Donald Trump mono wad force hono kanko attorney general pambandi gardu département justice yo hutoro département justice pour kala yoptade be nganda bedo en kanko Donald Trump o wi ko anbi mako dum non en wayni ko lisoni juuti way wonde fo en wayni ko an emina hono kanko James Comey jango subaka mawno sonto tribunal dum non kadi o huccita juge pour kanko war mo hedo ko fawa ko dum non ko hunde hesere wonande kadi la mo Amerique donc en wayno dum do fo kadi wonande harala be fati justice en bi dum do fo kadi bedani Donald Trump dole ko sibabunde be cour supreme o do sa jone be jamiri kanko Donald Trump ko wala fofi o wat mo enquête mo wala enquête fo yo dum non kadi ko hunde de medani wadde e der histoire États-Unis président jogo dole kanyum yamirta département justice mo wala fofi yo enquête wala yo mo wala fo yo sek donc wonande san kadi pour siftin yimbe kadi hande dum to ko fate directeur du FBI donc odo sa joni woni directeur FBI ko kanko Donald Trump monami kadi ko neddo supporter mako no fewi kanko biyetedo Kash Patel dum non Kash Patel wayno ko confirma ko nyande nogase go lewru février hitandu ujunaji de nogase joyi kanyum woni directeur FBI hand Kash Patel lomti ko biyetedo Christopher Wray kanko Donald Trump nomno dum nyande didi lewru août hitandu ujunaji sappo jeedi on démission ko nyande nogase lewru janvier hitandu ujunaji didi nogase joyi kanko Christopher Wray adma ko nomere wonno don directeur temporaire ko kanko biyetedo Andrew McCabe no kanyum wonno adjoint hono kanko James Ataka dando Andrew McCabe no wayno ko tugi nyande ne jiana lewru me hitandu ujunaji sappo jeedi senden woni de kanko James Comey o seka kanyum woni don temporaire ma ha nyande didi lewru uti hitandu ujunaji sappo jeedi donc kan wayno ko kanko no lumtino ko James Comey seka do nyande jene lewru me hitandu ujunaji sappo jeedi taw kanko Donald Trump seki dum fo etungnade kadi khabaruji gomiri di tonto département justice ko kanko pambandi o haali haala kewko wi wonde ko kongol ngol haali wi wonde ko hay goto français kudi wonde kanyum hoore mum lawol yettaw dum non kanko pambandi haala dum wi donc en wayni ko hande département justice en takki on kanko James Comey dum don foko pour hollude wonde ko kala jukido dole wala place lam e tawn hutoro dum en wada gede de wala no funta américain dum don wayni ko lawol mayet donc wi wonde ko kanko pambandi ko be takki odo James Comey ko no be ndew gede godde pour nyaawde dum don donc hono kanko directeur FBI kanko ni Kash Patel del kongol ngol windi wonde ko en wayni ko FBI hande yefti kadi darnde kadi ko hunde nde ganduda en fodanino dum leydi Amerique wiidi wonde ko kala bawdo wonde ko liggey mo baado jogade fof ka nototo do lawol so tawi won badda donc kanko Kash Patel wi wonde en wayni ko yimbe ardinobe FBI kanyumen ko men e wallobe dumen kanyum boy hutirade hono kuule laamu non surtout ko en FBI e surtout bonnude kala ko fate ndimagu odo organisation jogi kadi no wayno usude holare kadi américain jogani ko wayno FBI way donc en wayno ko nyen fof e mabe continue wawde habde pour artiste ndedo holare nde américain jogani no FBI e dum non e gardugol makko kanko Kash Patel pour habde kala mi ganda en be takkar mi biata ko yimbe hutortono be FBI pour gade mum personnel bonnude holare américain jogino donc en wayno ko kewi hande ko kadi wona hunde hutorade FBI pour gede politique o yi nandani kadi gede badonode e der enquête ko fate
Donald Trump hakkunde min rusinde ko wawi wonde fo en wani ko kanko Kash Patel kadi ko kanko woni directeur FBI kadi kanko wari makko e kanko e pambandi fof ko yimɓe supporteur uji Donald Trump en wani ko kamɓe gummino oɗo enquête e ɗum noon kadi yamirode Donald Trump nde suuɓi kanko wari makko biyeteɗo Lindsey Halgan kañum woɗum kañum wonno goto e avocat ji makko nde enquête ko fate kayitaji ɗi takka wiyaw nawi toon to galle makko gonɗo toon to Florida. Habaruji men tetaji ne hande tumnadi kadi rapport gummiɗo toon to Pentagon hono kanko gardiɗo défense leydi ndi ene wayni ko nder yamirore nde waɗi wonde ko kala généraux ji walla kala yimɓe amiral uji ɗum noon ko yimɓe ɓurɓe hewde grade uji e nder Navy ene poti rendude toon to Virginia ɗum noon ko ñande talata garowo ɗo en ko ɓuri hewde ɗiɗo officier ji supérieur kañumen fof goto fof nena namdo holko woni sababu ngal ɗo dental donc e nder ko tumete oɗo saji joni hawnaki ko kamɓe gardingu défense leydi hawnaki ɓe gonɗo ko yidde segde won yimɓe ɓurɓe jogade grade uji e nder e armée États-Unis e lomtinte ɗon yimɓe ɓe ganduɗa ɓe kooli walla taw won ko jiiɗi wadde ko ɓedde kala ɗiɗo officier supérieur gonɓe armée walla gonɓe Navy ɓedde ɗumen pour ƴewde mbawko men donc Donald Trump de o namda toon ko fate ɗum ɗon toon to Maison Blanche waali wonde est ce que wona hunde welde yimɓe fof pottata kadi nokku kadi mbawa kadi yewtidde kaali kadi wonde ko ene wayno toon to Virginia won gueɗe kesse gonɗe toon ɗum noon koko fate kutorɗe mabɓe ene moƴƴi yimɓe wonɓe grade ji supérieur ɓi fof gara kadi potta toon pour mbawa kañumen koye men hollede ɗeɗon gueɗe donc andaka taw holko woni sababu kamɓe fof ɓe denta toon to Virginia rentoɓe toon to Virginia ɓe ko wonɓe ɗo e États-Unis e wonɓe caggal leydi fof kala mo ganduɗa ko kañum ko officier supérieur ene wayno kanko Hexet waɗi yamirore kamɓe fof yoɓe kawruto ñande tala garowo toon to Virginia. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ɗum woni ko habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar gasi haalaɓe siftinde on tan ko toɓɓe men ɓurɗe mawnude ko kanko mennoɗo wonde directeur FBI ɗum noon ko tuggi hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e tati ha hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kanko biyeteɗo James Comey ene wayno takkama gueɗe ɗiɗi e gueɗe ɗiɗi ɗe kadi on foti nota tribunal normalement à partir de janggo ɗum noon takkede nde e tumnade kadi ha hande aralleɓe kuule ɗo e États-Unis ko kalata takkede nde firtani wonde ko jomum kañum waɗi walla waɗani kono ene wayni ko kadi ko so tawi o huccite juge janggo ɓe mbawi kadi kamɓe procureur walla juge o wawi wiide wonde ɗum ɗon ne sohli ñawore hawnaki nden kadi ma hande est ce que koɓe jogori dañde jury goɗɗo kadi bawɗo heɗade ko takka ko ɗum noon ene wayno kadi so tawi ɓe ngala preuve ɗum woni donc ɗum yarata ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko hunde hesere wonande laamu makko Donald Trump gueɗe ɗe waɗata ko fati en gonɗinde wiide wonde ko ma ruttono kala ɓe ganduɗa yimɓe ɓe ganduɗa wona sehilaɓe makko walla yimɓe addannoɓe mo caɗele e enquête aji kucciɗɗe makko ɗum noon ko ɗum waɗi ko hande toon to Washington hono kanko mennoɗo wonde directeur FBI James Comey ene wayno takkama gueɗe ɗiɗi ɗum noon ene waɗi ko nortoɗo no ñawore. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare yen mbaɗo jaam ha jaam kadi so Allah jaaɓi ko musidɗo mon Amadou haltannomo on jarama.